en puɗɗorima inde geno jurmotoɗo jurmittoɗo en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo korsinaɗo e ɓerɗe men mon jamiraɗen yen juule kala saha en duwanima jinnaɓe men ɓe sababu men goni en woodede o duniya weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique dendagal hettiyankoɓe weltare TV jambalɗon rendoji men so daneri filtima ɓaleri buuɗal yurmeende fere feeña windere feeñay ɓataake bindaɗo naasaande 27 morso hitande ujunaje 22 ɓataake men ko faate cellal ɓalli weltare ɓiɓɓe fulɓe weltare TV dental men nehide neware yiɗɓe annabi o sallllahu alayhi wa sallam eɗen nelda duwaw dendagal ɓesgu cheikh Talibouya Ndiaye to Lobbudu en tini hanki sanga juulal tisubar jaltugol mum aduna kam woni khalifa mo Lobbudu eɗen mbiya jomiraɗo yo ɓeydu yurmede mum makko kanko e dendagal maɓe julɓe kala saabu so en mbi Lobbudu eɗen gandi ciftoren Cheikh Ahmed Bamba Ndiaye mo ganduɗa hootino e joomum gila e novembre hitande ujunaje 21 khalifa lomtinoɗo on woni jaltuɗo aduna hanki so en mbi Lobbudu noon ko wuro gandal wuro diine jangde Qur'anil Karim inna li Allah belɗi madhu annabi o sallllahu alayhi wa sallam sa hettima tan hay soko to teppere to gondima goni yalta e dow inde président suudu men SAS woni docteur Abdourahmane Ka inde suudu men SAS kami suudu men to Walf TV kami heblo sukkaɓe Afrique eɗen nelde duwaw dendagal lobbudunaɓe kala ko noonne kadi eɗen nelde duwaw musidɗo men Mouhamadou Boubou Ba gorko mo Fasu leydi Mali caggal jaltugol aduna taniraɓe kon makko ɗiɗon en neldi duwaw dendagal fasunaɓe kala ha tenti kanko musidɗo men Mouhamadou Boubou Ba eɗen neldi duwaw dendagal bandiraɓe ustoraɓe kala ɓe tinɗen eɓe en tinani kala enen pop en duwima yaaɓe ɓe yo jomiraɗo wattu on foftorde mabɓe nannaɓe aljanna ille yino ɓe cellani ɓe nde jomiraɗo ɓeydantaɓe cellal ɓe garta e galleji mabɓe ɓe dutto e golle mabɓe haajuji mabɓe goto foof ɗo woni yo jomiraɗo ɓeydan ɗum suturo e nden ka e yajede nde tawno so Allah suuri en tan en keeɓi kala ngaalu ko suturo heewi tuumaɗo ko joom jawdi moni kala n ɗamine mum Allah rokki ɗum ko suturo e nder on suturo noon omo fina taw hay mbuuɗo wa ala ko ñaami e on suturo mo Allah suurdimo nde jaagol jeere yontata taw jomiraɗo rokkimo ko lombata e juuɗe joom suudu makko haw lomba e juuɗe woɗɓe ɓenne ne gooti
on arsigi noon ɓuri kala heewi jogiiɗo ngalu ha heewi mo alda e suturo kala kene yalta e galle mum ko goɓɓe e pette e dukali e purƴinaali yahani ha wonta tikke fof ne hen ñaaguiɗen jomiraɗo ko yo Allah ɓeydan men suturo mo Allah suuri alɗi mo Allah suurti hoyi hay saɗa joguinde qaruna firtani musidɓe tedduɓe ɓiɓɓe fulɓe ya ngara kala duttotoɗen koye ndema awa gaynaka ɗiɗo calɗi tati so eɗen beela so eɗen metta en gartaɗe majji so yiɗi ɗannoɗa ha maaya koko artete e majji tan ko jiɗɗa fof gona a artat e majji a artat e awo gurna a artat e ndema gurna a artat e gaynaka gurna ni foti sa ɗannima jiyata ɓamti toon ko ndema e awa e gaynaka ɗo mbawɗa yaade pop ko ɗum jiyata ka ñamowo ka jarowo aduna yettima won nokku ala ko hatu jini so wona ñamde e yarde kala ɗo caɗele mbaɗi yimɓeɓe gadoto wayde ko ñamde e jaram nde covid-19 ari ko ɗum yimɓe gadi wayde nde guerre Ukraine Russie ari ko ɗum yimɓe gadi wayde oɗo saaha mo jiiɗa kala wima seeri holko seeri koko ñamete tan wona goɗɗum ɗum noon sa ɗannima lewru foof neldata ko ration caggal ration ko kala nde julde ɓatti nelda kolto joom surma walla sukaɓe ma c'est tout ko heddi ko kala nde lewru maayi nelduɗa 200 000 walla 300 000 francs CFA fayi koye ñamde e yarde a yoɓat ndiyam joɓa ñamde joɓa kuura gasi ɓayde noon ko ɗum ɗannani ɗen eɗen jogui leydi eɗen jogui nangue eɗen jogui sagal eɗen jogui ndiyam mbaɗen société ji moƴƴi kuccenen ndema wuro fof ne wawi umminde projet ji moƴƴi ha wuro ngo yalta e heege taw wona kaɗo ndema yahoka joni ɗo kalɗen ndema ɗo koɗon calminten musidɗo men suka tokos dariɗo e leydi suka so darima e leydi foti waɗede ko darogal moni kala timtindo e mum won mawɓe wonɓe ɗo ñaaƴoɓe ɓe pirtani haydara leñol ngol nanɗo tan ne mawma juuɗe ne ñaaƴa ala fof ko nafti haydara so wonande ɓorno dolokaji waɗalatiji ne ñaaƴa ara hebbinayma haala walla tampinma walla jowo e dow ma taw firtananima haydara neɗɗo saɗa wona koɗo won koɗo nafowo saɗa wona koɗo won koɗo nafowo woto won tan koɗo dolekaji ñantade yeesade wadde latiji hollude faara taw a naftata haydara haala ɓola ngara kaala ko naftata jaaha yo yimɓe giwe ɗum saɗa wona koɗo won koɗo nafowo naftowo won koɗo garowo dadiɗo kollowo yimɓe hunde jiya naftorde ɗum fo yimɓe hankkadi no kuccana woni golle ɓe kolle golle ɓe kirjinane golle eɗen jetta oɗon suka woni Saydou Mbarane gorko mo wuuro Cooga e hey mon coganaɓe woto belsinduɗe woto laaremo ɗo jibinaɗo ɗo ladannoɗo ɗo ɓafannoɗo ɗo fijuɗo ɗo mawniɗo laare gandal ngal wo jogui ngal dommage enen gure men galleji men giƴiragu men bandiragu men gure men keptinta gando mumen keptinta gando goɗɗo ɓe bonna mo Allah rokkiɓe o gande fo so ndendi gandal ngal Allah loowe neɗɗo ɓuuri ngal janguɗa e defte ni e bindi ni e tableau ji annabi sallallahu alaihi wasallam Allah loowe makko tan eɗen joguino anduɓe ɓennuɓe ɓe jangani Allah loowaɗe mabɓe won e yimɓe ha hande gila e leƴƴi woɗeɓe ha e ɓaleɓe ha e julɓe gona julɓe Allah loowa e neɗɗo longguinuɗum fewna avion fewna auto fewna téléphone nde o fewna téléphone o nde wona gandal wo jogui gam fewnude téléphone o ko Allah loowi e makko yo fewnu o feewa yaaha heddiɓe gara ñemba hen ha watta jangguede ne fewne ni fuɗɗori kala karallagal ngal jiiɗa ko Allah loowata ɗum e neɗɗo o fewna ha gayna beele yimɓeɓe naftoro so fewni o gayni noon no fewniri ni o waɗa hen
o ñemba ɗum o fewnita goɗɗo ha watta addude yimɓe ene ñemba no waɗirta ni ha karallagal ngal yaaja pop ko ni yaltirta ɗum waɗi ko neɗɗo woni deftere sabu binduɗo deftere o ko neɗɗo defte ɗe Allah jippini ɗe binda ko yimɓe wurnoɓe leydi ndi sifa gurdam mabɓe ɗe mo wurno ni ko ɗum Allah watti bindi winda sabu Allah haaldata koye men so Allah ne rokka yeru ene rokka dalillaji rokkata koye men rokkata koko jiyeten rokkata yeru koye am min rokka yeru e ma rokka yeru e mamma en ñaaƴannoɓe ɗo remannoɓe ɗo aynannoɓe ɗo awannoɓe ɗo sañannoɓe ɗo ɗatannoɓe ɗo ko ɗo Allah rokkata yeru Allah sen rokka yeru rokkata yeru koye maayo ngo gurɗa aɗa wuure maayo hango walla maayo welgo Allah rokka ɗon yeru Allah rokkata yeru koye kaaƴe taariɗe wuuro ma taariɗe diwan ma daara kaaƴe ɗe ne jaltina ndiyam jeehe Guinée Conakry jeehe hedde Casamance jeehe Kédougou jeehe e nokkuji goɗɗi jeehe Gabon jeehe Lambaréné onon ɓe Gaboɓe jeehe ha Franceville jeehe ha Bongoville jeehe ha nder so jeehi Cameroun on jeehi nokkuji goɗɗi ma on jii ɗum kaaƴe jaltini Allah rokkata yeru koye leydi ndi ko gurɗen ko enene koye men firti noon neɗɗo wawa yaltu neɗɗo jimmi wi tan ko teddinen yimɓe men teddinen anduɓe ɓe Allah feññini e men e hey mon coganaɓe woto jeeɓoɗe Saydou Barane ko kanŋe Allah rokki mon kanŋe laaɓɗo reetu kanŋe moƴƴo gandinowo o goo leydi mayde wurtinanma ɗum ha wuura wo ittanma kala ken ñawnuma woni engrais woni chimique baro kowoje wara gilɗi saɗa puufa ɗum e guese ma ñawna koyɗe ma so yani e guite ma walla e juuɗe ma rokkuma caɗele wontama coɗoɗa o aray wuuro mon potton onon kala guese gaddon ko yamiri ko kala e laaɓ nderagu makko o jangguina mon gueɗel kala gueɗel o ɓeto fewne ha fewi waɗe siwoji fewne jiyonno hutori jiyonno golliri daron wo jangguina wo fammina mon mbaɗone leydi mon ndemon hen dañon ha heewa taw pap ko bio ɓolo so nani bio koni bio ala chimique ala rewam hokkatama dogam siti hokkatama reedu ƴufndu ñawnata ɗaɗi ma ñawnata ƴiiƴam ma ñawnata guite ma ñawnata noppi ma ñawnata ñiiƴe ma teni sa ñaami ɗum a yahat dow wuro no moƴƴi ko bio ɗum woni ko addani men ɗum woni ko mamiraɓe men joguino wo itta ɗum ko hakkude doorde e kaaye nayyi e gueɗe guurɗe e men dendine waɗe produit moƴƴo produit mo ganduɗa an sa memiri ɗum jungo ñawnatama so farkima ñawnatama sa yaɓɓi ɗum e nder guesa ma ñawnatama so wasango fuɗi hen walla maaro walla leggal walla ɗum ɗo ay bonnantama haydara teni kadi ñaama won bonnata ngilngu bonnata mooƴu bonnata daña lekki moƴƴi daña ndema moƴƴa nguura moƴƴam ɗum wonno ko mamiraɓe men joguino nde tubago yiiɗi yeyde produit mum o bonniti ko men o bifti men o addi laamɓe men o holli ɗumen son coodi ɗum oɗon jogii hen chantage commerçant ji mon ngara como engrais como chimique so gaddi kaggulaɗe mon woni poruji mon ɓe joɓa duwañi koɓe joɓata ko fayi koye caisse état o kanko commerçant o nanna o daña hen o yeeya mon mbaɗone guese mon maaro ko yooɗa dene ɗe jooɗa leɗɗe ɗe jooɗa heddone ñawna mon ko ndemɗon fof son coñi on gayni on ñaami jeeyon hen feccere coodon ordonnance uji oɗon cafloro oɗon mbusta oɗon tiggita ko tiggi e nder deedi mon ko sukki e nder ɗaɗi mon ko saabu ɗum ko chimique ko ɗum woni ko wari men koko bonni men nde tawno sa ñaami posone elminaɗo mo waratama kono wawi wontude ɗaccere
o ɗakkoyo e nder ƴiiƴam ma walla ɗaɗi ma walla ɓanndu ma o ñawnuma poɗɗe nana pewna siro nana fewna leɗɗe nana pewna ko ɗen mbawi buustude ɗum ittu ɗum wonta a dañi dépasse goɗɗo wonta a dañi dépasse goɗɗo sen dañi noon waaɓe no Saydou Mbara ni musidɓe tedduɓe ko hunde moƴƴunde ko hunde moƴƴunde mbatten haqqillaji goppen bonnidde koye men mi hokka ɗo yeru ko wayno min hannde ndulmaji mboɗo wawi wiide so tawi mi feeñi ɗon ma dañ dariɓe ɓattiɓe ɓurɓe ɓattade jalki tan bonnita o mande woni gando o mande watti waɗe ni ko hasidagal kono wona haydara jomum anda ko wone ma anda gatte en andini ka jannguɗo ne andini wonno dewɗa kono daro wona hasidema pelet ɗo indema haala foof bonna ɗo indema haala foof bonnita ɗum waɗi enen fulɓe en jawata ɓamtu ɗum waɗi mbimi e hemon cooga nantoɗe e Saydou Mbaran ha tiiɗa ko yon foof ndewe jaɓe ko gandal ɓolal goo omo andi leydi omo andi leggal lekki no wurdata omo andi gawri hande no wurdata hayso toɓo heewani hunde fof ko ɓeeto ɓeeto ko ɓeeto waɗi ngon ɓeeto noon so ɓeetinima ɗum e guesa ma hayso ko ƴiwwolle tati a soñat mboɗo humpiti mboɗo andi wari ha ndulumaji wari ha gallam o waɗi ɗon jammaji tati min mbaɗi balɗe ɗiɗi heblo to gese e to wuro heblo biyo heblo ndema heblo gesa batuɗata ndiyam heblo ñaamo won neɗɗo habtorto ɗum heblo dorde heblo lolgol leɗɗe heblo kadi ñamde jawdi nguura mum e heblo safara jawdi taw ko biyo taw wona vétérinaire ara tan ne jogui pikkiraji ɗi anda ɗo ɗi pewna ɗi anda ɗo pewna pikkiraji pewnaɗi leyɗele woɗeɓe o fewnanma joni joni leɗɗe dendinaɗe gueɗe dendinaɗe ɗe ganduɗa aɗa futtini guite ma fewne ha feewa waɗe jaram jawdi waɗe longal jawdi ko tampinanno jawdi guila e ŋato hay tiru goɗɗum iwa ɗon e ɗon jawdi ndi yara serta e tampere serta e caɗele serta e rafi gila to guertode ha to pucci hay foof ɗum ɗo henna mankireɗen sen jii jagorɗo hakkude leyɗele mo leydi Russie nde o ari Congo hoko wi o wi wona Russie jeeyi sababu ha cogguji ɓeydi e nder Afrique Russie jeyani sababu ŋakkugol engrais e nder Afrique Russie jeyani sababu caɗele keɓɗe Afrique to banggue céréal walla to banggue blé oui wona Russie de ndaron ketoɗon no moƴƴi ma on dañ ko koccuɗon hen musidɓe tedduɓe kalɗen ɗo kala ko cellal ɓalli baɗo ni hen so en dañi ɗum e hey mon gure men ndente goto mon foof yo waɗa hay soko ujunere so ujunere heewi goto mon foof yo waɗa hay soko temedde joyyi so temedde joyyi heewi goto mon foof yo waɗa hay soko temedde ɗiɗi so temedde ɗiɗi heewi goto mon foof yo waɗa hay soko temedere nden ɗon gaddon jomum e wuuro mon waɗano mon ɗon yontere jangguina mon heblo alda e keñe yaara seesa fammina mon ha paamon kutorɗon nden hitande pop mbatte biyo ƴeewon nden hitande son coñi maaro holno foti dañoton e par rapport ko dañanno ɗon kitale jawtuɗe ko so gawri ko noon so leɗɗe loreteɗe kono ko wawi wonde fof ko noon son jii hen ɓuural ndewe ha kaɓoɗen enen kala kene wiye engrais kala kene wiye poison kene ñawna men enen fof andi ken ñawɓe ken mayɓe wonko mbawanɗen koye men wonko mbawanɗe laamu kala ko addemen ne waɗi intérêt ko enen joɓata président ko enen joɓata jagorɗe ko enen joɓata directeur uji ko enen joɓata kala liggotoɗo e laamu ko enen joɓata ɗum sa woni commerce aɗa marchandise ko joɓata douane ko an yoɓata laamu ngu ko kuɓɓata courant ko an yoɓata ɓe ko joɓata ndiyam ko an yoɓata ɓe
lempo mo joɓata o ko an yoɓataɓe. Kala ko pewnta gilay kayitaji ɗi pewnta fof madañ ko joɓɗa ko an yoɓata. Kala lekki ki coɗɗa pharmacie wonko laamu jeeyi hen ko an yoɓata. Gese men ɗe hande kuuraji ɗi no natiri hen ni so tawi a soñi facture mo joɓɗa kala l'état o wonko jeeyi hen. Gasoil o l'état o wonko jeeyi hen. Essence o l'état o wonko jeeyi hen. Kala ko keɓɗa e nder leydi ndi l'état wonko jeeyi hen firti ko an yoɓata lamɗo o. An yoɓata kala mone golla e l'état o ndeke firti ko ƴewan hoore ma gurdam moƴƴam. L'état ne jogui autoji mum, ne jogui galleji mum, ne jogui nguura mum, ne jogui kayitaji mum, ne wawani hoore mum teni wuuri koye ma, teni an ɗaminɗa wuurde koye l'état kono anda l'état wuuri koye ma ɓe nguuri de. Firti ko ƴewan hoore ma feere, ƴewanen koye men peeje no jaltirɗen caɗele, ndentinen seeɗa mo joguiɗen o, mbaɗen projet ji moƴƴi, ƴeewen panno solaire ha heewa, ƴeewen machine aji moƴƴi celluɗi, gadden peŋen mbaɗen gese moƴƴe ɗe ngala facture aji ceerɗi. Sabu hande miskino wonta rem e nder rendo men. Kettuɗo ko kalmi ko mi haalata komi anda, kala ko kalmi tawat komi bittuɗo ha kemmi hen ko laawi mboɗo windi. So ɓooyi yetti wona so ɓooyi joni ni, miskino wonta rem e nder rendo men. Hanti hankadi ko alɗuɓe ndemata walla wawande koye men ndemata. Sabu holɗum so tawi campagne ndema ɓattima ngesa fof ene jogui ko addata. Sa addani ko ñamande fawi koye dow hoorema. Gaboɗa saɗa wawi gaborɗa jungo, sa wawa sa gabanama machine ko ñamande fawi koye dow hoorema. Awdi ndi ko ñamande fawi koye dow hoorema. Saɗa wawi cooda awdi, sa wawa awdi dokkeɗa ndi ko ñamande. Wona ndema ka gasoil o walla facture courant o walla engrais garowo o ko ñamande. So jogui kalis yoɓa, sa ala fawo dow hoorema. Wona sa yeehi ha soñi ɓayde a ala facture courant o yaltata koye guesa ba, yaltata koye maaro ko ndemɗa ko. Engrais o yaltata koye maaro ko ndemɗa ko. Gabo ngo yaltata koye maaro ko ndemɗa ko. Sa ala juuɗe yimɓe ɗe keñi ɓe ɗaccumaɗo encore colli gayna guesa ma, jiɗɗa soñirde machine hono yimɓe joguiɓe doole ni, coñira machine joni joni yalta e maaro ko. Pompis yaltata koye maaro, denowo yaltata koye maaro. Guesa ba e hoore mum fodde ko ba sohli ko yaltata koye maaro ko. Joni noon so tawi ɗum ɗo fo a yaltini no foti keddotoɗa sakuji maaro. Kanko miskino no foti heddora sakuji maaro. So woodi o heddora sakuji 6, sakuji 6 maaro walla sakuji 10 maaro, maaro wumo ko duttaka. Sa dutti no foti arta ma sakuji 3 maaro. A dañi sakuji 3 maaro e nder lebbi 5 ɗi mbarñuɗa tampuɗa. Allahu akbar. Est ce que tawa calculani hen ñamde e yarde fere wonande ɓen ɗoftoɓe ma. Sa ƴeewi miskineɓe natta remde nde rendo men walla ɓe ndemneɓe jooɓe. Est ce que ɗe kalmi ko kala mon ko hunde lamde ceer ko gandal wona feppidade. Miskino wonta rem e nder rendo men walla o wonta maccuɗo wo remne omo yoɓe, c'est tout. Ko enen cakkanta koye men peeje, wona laamu sakkal feere. Laamuji Afrique mbawa sakkande men peeje, ɓe ballata men. Ɓe ƴeewata kono ɓe gustiri, kono ɓe gustiri ñamale mabɓe beele enen woɗɗo keedanɗen ɓe. Wona ɗo ɓe keedanen de, kala koɓe gaddi e men ko a yoɓat ha maaya. Ala fof ko woni hen gratuit. Kala koɓe gaddi e men a yoɓat. Intérêt mabɓe ne hen. An personnellement intérêt ma wonanma hen tan mataw ko en waɗi foftere seeɗa par rapport e ndema avant, ndema hanki. Kono alanama gartam to banggue développement. Ndaron guila laamu ngu waɗi aménagement ji kewɗi. Hay goto ma hani hen huɓere. A mahani hen huɓere, a soodani hen oto, a soodani hen galle, a soodani hen wutti, a soodani hen faɗo, hay saret puccu a soodani hen, hay saret mbabba a soodani hen. A dañi hen sakuji maaro seeɗa gasino ɓuuɓe ɓandu seeɗa setu ko ɗo haadi. Hande ko wona développement, wona développement ko yaɓɓude yimɓeɓe. O jii kam koye campagne wona, kono ɓe kalata miskineɓe ne ndemirta ni ndema ka. Ɓe kalata hande leyɗele ne jogori perdire ni, miskineɓe nana maaya. Ɗum waɗi mo jiiɗa fof mboɗo ɗanno, mo jiiɗa fof mboɗo doga. Ɗanniɓe nana mahi galleji e nder capital uji ha heewi.
gonti intérêt personnel natti wallude nane jiime galleji men tan ndeeƴi ni kebbini compte banque ne ñamani ndeeƴi c'est tout vie gasi mi arta mi yillo seeɗa mi rutto gasi ala projet goɗɗo mi ala projet min ñamlade toon e nder 11 ji gonɗi toon machine aji moƴƴi mi ara mi rema hay soko ligguimaji ma dañɗo keedami rewɓe ma rewɓe ngar cooda ligguimaji jaaha jeerene jeyta woda ko dañi hen non musidɓe tedduɓe gurdam intérêt personnel moƴƴani a heeɓi galle ma goto e lamorgo ma ça suffit a heeɓi galle ma goto e wuuro ma yoni kamayo ko heddi ko wattu société ji walla usinaji walla entreprise aji sukaɓe ma gardo heddiɓe liggo hen moni kala wooda ko dañi hen ko ni mbawɗen yaltirde caɗele kala ko wona ni en kaldani gonga en kaldani gonga ɗum min to banggue min hooram ko ɗum woni ko jiimi hen ko heddi ko foof ko funtiji gartaten koye Saydou Mbaran waadani men yiyande haqqille suka haqqille mawɗo jaafuɗon fuuruji hanki ɗi joguino ɗen fuuruji ɓakke mi haalani fuur piyo mburu kalmi ko fuuruji defirteɗi maaro walla ñiiri walla gosi walla haako e nder galleji men oɗon gandi hanki nguunuji ne gonno hanki musidɗo men Alhuseynu Kane ene heewi haalde inde oɗon nguuno mi nanngani inde nde to galle men ndulmaji ɗo kanko Saydou Mbaran o holli en ɗon fuuruji ɗi o yiɗi yo gartu mahi on fur ko musidɗo men Alhuseynu Kane o waɗi fondement o gayno ko fuurni weeɓi mahde ƴettatata ɓakke ma jiiɓata gadda ɓooɗe walla tuufeje ma kela mbaɗano comme maho tiɓa yelni no nguunu ni maho nguunu ni tawne faaɗi seeɗa pewna ɗum mbaɗa hen nappale moƴƴe mbaɗa hen gudde tokose ha gortoɗa mbaɗa hen demal moƴƴal to cukkirɗa leggal sa ƴeewi hande ko wayno wuuro ndulmaji dembe e ko taari ɗum e Sénégal e nokkuji kala Mauritanie Sénégal Mali Gambie Guinée kala cagginɗo bottari sukkata ko leɗɗe so wona capital uji ɗi sa sukki leɗɗe capital uji ɗine defoɓe tewɓe foof walla restaurant ji mawɗi ɗi walla tebbuli ɗi walla ko wayno dibiji ɗi waɗoɓe tew juuɗo jogui ko leɗɗe sa yi cuurkelle jaltoje ɗe pop payi ko dow ɗum woni ko bonnata taari ndi adda men caɗele waɗa hokkere walla keneli bonɗi walla de toɓoli bonɗi ko ɗum joni goto men kala wona kaɓotoɗo cuurki goho cuurki ne bone asma ɗiɗi ne bone yitere tati fofde ɗum yaha nder moƴƴani joni noon kanko debbo defowo ko ɗum o fofata beele ballamo natta fofde ken cuurki mbannamo fuuroɗon so toggi hen barmi o waɗi hen leggal gotal jeyge nge heddoto ko nder ko ɓakkere marat ɗum mara ngulekki seeɗa o tan ne ɓendina barmi o ha ɓenda tene barmi o ɓendata taw ko leggal gotal o waɗi économique leɗɗe leggal gotal defma ha deftuma cuurki yaltata sa defi ha defti yimɓe galle mon parani accira noon ɓuuɓata ko ɓakkere wula tan ene wulna ñamde nde so jognal kadi a fawaɗi hen tan ne wulna ɗum ko économique moƴƴo waddani men ko cellal ɓalli ko cellal taaridi ko cellal men ko kisal men ko ndenka men ene hoyfina posuji men so buuɗal yurmeende feri feeñi feeñje ɓataake men cellal ɓalli musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar ketki malaki jam yo jam Allah ñallanen musibam tedduɓe